hoorema a ñifa hiite ɗo nder ñimre ɗo a wiya min ka jotta min ɗo min Abdoullahi ɗo ko Allah waddaniyam ha duniya sam kam sey a sittoro wa ma halaqtu ljinna wal insa illa liyabudu ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati a sittoro an ɗo Allah waddayma ha duniya ngam adduda fa o waddayma ngam adduda to ɗo ɗo to a hooyi ko hertorama malaika en goo ɓe ananda be malaika en ngewtama fuu astahfirullah bolle ma fuu la ilaha illallah seynore ma fuu allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim to a yiɗi yewtudugo be goɗɗo ɓe a wiya to qur'anu ɗo fu ɗum gewta a howa qur'anu go aɗo janga aɗo nana issa arandeen be tokkiɓe be tokkitiɓe ha wargo zamanu ma jotta ɗo kala wakkatiyel ma fuu ko minti gotel a yiɗa wonnugo e ngam ɗume awano gase nayi may ɗo ɗum guƴaari on Allah hokki kala mintiyel fuu to saalini kangel ɗo ha darngal ngel lorata to amma ko a huwi ha mintiyel may wona to ngel dilli non noon ni kaset ka aɗo danni to wot ko hooyi anani to wala ko hooyi mbuula non noon bo dornata ko watta ribas kam wala ɓi adama en nani hande ɗo o mari jawdi amma o yiɗi o waɗa ribas duuɓi maako hande yetti 60 amma Allah windannomo o hewtan 70 kay 60 ɗo ɗuuɗi ngam may o danna kasen may waɗa ribas yetto loro ko 50 waɗata to ngam may derɗiraaɓe en ho a aslu on heɓa en nanda be malaika to a hooyi gikkol agluɗo to a nandi be malaika e noy to a hooyi gikkol caɓatu bo obo a nandi be dabbaji Allah reeni en ayi dabbaji bo kañi kadi laatay mukallafatu kañi kam ayi yaqulu kafiru ya laytani kuntu turaban go ayi kañi kadi panmaji ñande darngal Allah wiyan ɗi laato mbulu to heferɓe laari deedey no ɗi laatorto heferɓe may waɗa ka torago Allah minon ma min laato no mbulundine deedey yangada kamin mbiyata ɗo kam Allah wiya to min kana mi tagata hiite be aljanna ɗo mere kam mi yeccino on bo la amla anna jahannama min aljinnati wannasi ajmain hiite ngeeɗo nge on ngiyata ɗo albarka moɗon onon mi tagani to goɗɗo renti nge nda aljanna daret o nastata e noy to rentaki mum ayi Allah reeni en Allah hokku en aljanna ayino ɗum jooɗori to hanyon malaika en may ɗo ayyaruɓe ayɓi bani adam kasrati ɗuɗuki zunubihim zunubaji maɓɓe fa qala llahu allah wi tabaraka wa taala innino min kalaktuhum mi tagiɓe wa rakkabtu mi wa'indiri fihim nder maɓɓe mi wa'ini shawatan suunoji laatiɗi tattabi kiitoji minhum ibge maɓɓe hadihi l ma'asi walaw rakkabtu damin allah mi wa'indirno fiikum nder moɗon onon malaika en mi wa'indiri hadihi shawata oɗo suuno waga minkum mislu ma waga minhum mislu heru ma waga ko ukki minhum igge ɓiɓɓe adama nde waga da ukkate min komin doye moɗon kaaluɓe wi kaymi minon kala yata'atta minna haga mana deede komin yiyata ɓiɓɓe adama en ɗo minon ka iri may ko a wa'indiri do amin fu min yeddatama hamɓe malaika en may ɓe ɓe wi minon kala naasika min geddatama abadan ha forti foroy to sene ɓe jaabi Allah banniɗo hasal jawabu jaboraki Allah banni bo la yumkinu hemñintako an yujiba bihi malakun malaikajo an yujiba no jaboro bihi be jawabu may abada qala llahu tabaraka wa taala nden ka onon malaika en nde on mbi baraniɗo iftaru suɓe min sulahaikum ibbe woɗɓe moɗon woni laɓɓe moɗon faktaru hamɓe malaika en go ɓe suɓi haruta wa maruta bana no e jawmu tafsiru ɗo waɗi wa kana haruta e maruta bo wa kana ɓe laatake min aslahil malaikati isge ɓurɓe woɗugo manam e woɗugo malaika kana ha sulahawu en hamɓe ɗo ɓe laatiɓe sulahawul malaikati
فركب الله سي الله وإندري فيهما ها ملائكة إن قوني هاروت بماروت وإندري شهوة الطعام سونو نيامدو مانا وودي ويلو والشراب وودي دونكا والجماعي يسونو جماعو وأنزلهما سيو جبتني بإلى الأرض فابو إليس نمنان ما ويلو جي أنانا كدو الله أن يربطا واريدو toyiɗi a jooɗan ha forti foroy a ñaamay wala ko watta bo to a ñaami may bo haarande may ɗo allah on yerɓata nde na ñaamdu je a ñaamata ɗo on harnata goɗɗo ɗon feere nde allah jarribirmo o laati o aɗɗaacu ko o jayyawu no o ñaamiri fuu bo o haarata ay on joɗɗo on ɗiɗo ko on tato hanko o heɓa ɓolloore ñaamdu ndaande o yama eesa fota kal an a ñaama a timmina o ya ñaama timmina o ma ñaama timmina mo allah jarri bori be jayyawu mana olsa je en mbiyata ɗo ɓaawo awa gootel o nana reedu ma ko ɗo huɓɓa noyi wayne wallahi mi nani bami ñaamay a sey ñaamugo haara ɗo allah on watta ɗum to allah waɗay haara may haarata ɗo bo wartu nasibo har mbiyaɗo allah reeniya وأنزلهما سوى جبتني به إلى الأرض فاضيلس وأمرهما أمري به أن لا يشرك أتاتا بهوتنا بالله إلا شيئا قودمي ولا يقتل أتاتا بمبر نفسا ينكي ولا يزني أتاتا بجينا ولا يحكم أتاتا بكيتا إلا بما أنزل الله خوينا فألا جبتني ولا يشرب أتاتا بإراء الكمر جيا فنزل سيب جبي فصار بلاتهم بهاروت بماروت يا كماني بدوهيت بين الناس بالله إذا جاء الليل تجمع وري ذكر سبعين اسم الله الأعظم بينما أنا اسم الله الأعظم سبعين بدل أعظم فرجع بلورت إلى الملأ الأعلى فابي جماعة بنجيبه وإذا أصبح تويتي وإذا أصبح صبح تويتي يرجع نسب لورت أي بنها فهم بناني بجودون إذا جاء الليل تجمع وري ترى بجنغ الاسم الأعظم الذي إن الليل علمهما الله إن بألا عنني سوف بجنغ اسم الله الأعظم ميدو فيصداني بجنغ إلى السماء فابع سماو حتى هاني امرأة دبو تنازعت فتفتري ما بالها وتادي غريكو تو ومثلا بمثل ديني معنا بياري كيتا بين أيديهما كل ملائكة debbo be gorko luuri sey kiita may mana debbo may yaari kiita may haa yeeso makko alamma nazara ahadul malakayni falamma wakkati ahadul malakayni nazara laari ilayha faago e debbo oɗo akazan mana bijebi majami'i qalbi debbo go sey hooyi moggal ɓernde maako sey o nani ɓernde maako miilani debbo go waltafata ila sahibihi sey o yeyti faago e soobaajo maako وقال له أويمو وقع لك مثل ما وقع لي ديدي يرقى وكان يمدو أنفو وكان معنا قال له سيبوت ما يويتم نعم للا يدبودو ديدي وورددو جد ما كما ويترليا سيبوت ويتا مرة يدمي دبره قال معنا سيبوت ويتا لأنه ننكو نحاولها إن مويا مها هلينة فقط كان قال سيبوت ويتا ألم تعلم أننا أن الله عنده ألدو شديد الإذاب وساته ينغداجو أي اللوينو فإنورها دنيا رو تا إنغد كذا نركو هدينو إن ومينو تاتا إنجيل تو سيون ما يويمو بنيتو إنجيلي بو إن أندي ألدو شديد الإذاب تالا سيبوتو ما يوي أي ألدو هو غفور رحيم بو أي ألا ما يجافو تورو بو أي koda en kuyi ko en kuwatama en mbi en tuubi allah ma yaafo en yaafan en bo farawada seɓe muuyi almar'ata debbo goo amtana se debbo hariti illa an yahkuma seetoto ɓe hiitani laha wonango mo ɓe hiiti ala baaliha dow gorigo hakama se ɓe hiitani laha debbo goo hinan wakkati may alhaali bo gorko may on mari goonga debbo on laatiɗo pewowo mana hanko on mari pewo أن الحق عند جوجا ننكو فحكم لها هنا
annal haqqa anndu goonga maaha way hawtaade bee maako alhaali bo goonga ka gorko on marino qala se debbo goo wii laa budda seko wola an tashraba no njaron on njara min alkamri giya fa shariba seɓe njari giya go kullama aradat masiyatan na ko ndey ɓe muuyi masiyatan geddel qala se aaduma se gooto wiya ɓe kala nde ɓe yeddata hamɓe malaika en goo fof aaduma gooto maɓɓe qala se wiya allahu fa shadidul iqabi qala al akaru se gooto bo wiya allahu huwa algafuru rrahimu so ɓe wari ɓe yeddan allah se gooto wiya fa allah ɗo o sata yangadajo to gooto wi bana ni se gooto bo wiya hay allah ɗo o jaafotoɗo o kinnotoɗo almaratu debbo gaalad wi innahu no hanko la yakfiha an yuhakkima lahana قالت المرأة دبوي إنه كون في لا يكفيها أن يحكم لها عليه إنه كون في لا يكفيها هي أتام هنكو دبو أن يحكم بهيتن لها وننكم هنكو دبو عليه دو غوركو بل أجتما يقتلانه بمبرا غوركو ماي فقتلاه دبوي به kiita kawon hiitaniyam hakkunde am be gorko am ɗo mi anndiraagare fof gorko am may nanngatan mbarayam ngam may kiita may timmay waɗe wasiila no on mbardamo daga o mbarayyam tan ngam may to on mbarimo ni ne ayi haala may timmi o metatayam yiigo to hamɓe malaa'ika en go sey ɓe waɗi tasabbubu deedey no ɓe mbarda gorko go fagatalawo sey ɓe mbarimo fa haa walaa haa sey ɓe lori ɓe muuyi debbo go فقالت سيدبو وي لا بد سكولا أن تسجدان أن سجدنا للصنم له فهم فسجدا له سيب سجدا له